jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñallawma aset hawri ko 2 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 habruji mon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ɗiɗo habruji ko toon to États-Unis seppoji mbaɗino toon to Georgia e ɗum noon kadi ne woni won neɗɗo goto duppi hoore mum ha hande toon to États-Unis tugnede kadi e habruji gummiɗo toon to Maison Blanche hono kamɓe États-Unis laamu président Joe Biden ɓe puɗɗima yiide lurodira hakkude mabɓe e laamu Israël ɗum noon ko guerre patuɗo e gonɗo toon to Gaza toon to suudu représentant ji hono kanko Mike Johnson o ene wayno felti o wi wonde ko ɓe dañi yimɓe woodde e yamirde walla ɗaɓɓude hono kanko président Joe Biden yo waɗi empêchement habaruji men international ɗuɗɗoɗen ko toon to Gaza haare ɓamtin toon kam guila hanki aljuma ɗum noon ene wayno kadi ko toon to Gaza e tugnade kadi habaruji gonɗi toon ti ene wayno Israël naaɓe kamɓe yi joddinoɓe toon haaldanoɓe ko fate sesel ene wayno kadi ɓe natti nanodirde habaruji men international ma nawen toon to Mali nawen toon to Burkina Faso ma en gara détuji muɗum joni joni so tawi Allah jaaɓi siftindon tan hannde ko aset 2 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon mbiɗen ni hannde ko aset 2 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 toon to États-Unis e tugnadi kadi habaruji gomriɗi toon to Georgia koto Atlanta seppoji mbaɗino toon e ñalawma he ɗum noon ñalawma hannde supportude hono cause Palestine naɓe noɓe mbirini toon to Gaza ko tina tan kadi e nder ɓeɗon seppoɓe waɗi neɗɗo goto ɗum waɗe hoore muɗum pétrole walla essence duppi hoore muɗum ɗum waɗi ko hedde midi 17 heure local toon to Georgia to Atlanta garde gonnoɗo ɗon ari walludemo pour ñippude cumungu e kañum hoore mum gañi hen kamɓe ɗin fof ɗum nawa hôpital o kanko cumɗo en condition ngaji makko ko critique seppoji ɗi mbanno yesso kamɓe consulat mabɓe walla nokkuji mabɓe kamɓe Israël kamɓe laamu Israël toon to Atlanta e ɗum noon ko building ko yesso building muɗum ɓe mbanno seppoji e nder konngol noon gomingol toon to consul général mo Israël gonɗo toon to worgo États-Unis ɓe mbi wonde ko ɓe jogui sunare no fewi surtout ko e yiide kadi neɗɗo goto ne suma hoore muɗum donc ene wayno ko kanko consulat ɓe mbi wonde surtout e konngol makko kanko biyeteɗo Anata Sultan Dadon o wi wonde koɓe jogui sunare no fewi surtout kadi wiidene neɗɗo kadi hoore mum hen suma hoore muɗum tan natirde building ene ɓeydo ñande foof e kadi surtout henno noddude kadi ko kala ko fate violence walla bonandeji fatude e yimɓe ganduɗa henne taw ko iwde Israël naaɓe ɗum ɗo fof ko hunde nde moƴƴani ɗum haali kanko dasene tugnadi kadi habaruji gomriɗi toon to suudu représentant ji hono kanko Mike Johnson e ko ndol konngol ngol ƴefti hannde o wi wonde ko oɗo sa joni en wayno ɓe mbawi dañde kala kono wiye woteji timmuɗi pour wawde wadde kanko président Joe Biden waddemo empêchement ɗum noon ko hunde fuɗɗinode guila e temps makko kanko Kevin McCarthy kono e wayno ndeno ɓe dañano républicain ji timmuɓe kene wawa nawde ko wiyete majorité ne vota pour beele ne wawa dañde yamirode pour ƴewde kanko président Joe Biden e empêche dem e tugnade noon ko kanko Mike Johnson ko haali o wi ko donc emin jogui ɗo joni yimɓe wotoɓe taw e mbawi addude toon to haalirde suudu représentant jo pour ɓe vota est ce que ɓe poti wadde mo kanko président Joe Biden empêchement walla potani omo ɗamini o wi wonde ko ɓurno moƴƴude ko démocrate en janta hen ɗum ɗo koɓe mbaɗata ko wona politique kono e konngol e tugnade kadi e konngude gummiɗe toon to banggue démocrate en ɗum ɗo fof ene fama noɓe mbirini ko yiddeɓe kamɓe hoore mabɓe yobtade sababu noon Trump waɗama empêché ɗum noon ko hunde nde ɓe kalano guila ɓe keɓtani ni de gardugol suudu représentant ji e kadi ko kala ko mbaɗata hen ɓe mbaɗata joni ene wayno ko kanko Trump ko haaluji tan ɗi o haalata pour wonde hono ɓi président Joe Biden o kañum hoore mum ko joguinoɗo business aji toon to Ukraine e kadi ko président Joe Biden taw on sani woni vice président e laamu Barack Obama ko kañum walli mum e ɗum ɗo fof ene wayno kanko Trump kadi emo haala wi wonde kala nde o arti o hepti laamu ko gueɗe ɗe o continte enquête mo kanko président Joe Biden ko wawi wonde fof ene kamɓe suudu représentant ji en ɗamina altine garowo ɗo maɓe ƴeewa tawi ɓe mbawi addude woteji toon to suudu représentant ngol ɗo konngol noon haali ɗum ko kanko ko Mike Johnson waali ɗum ko hanki habaruji gomriɗi toon to Maison Blanche hono kamɓe walla ko haalte journaliste kala ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi règle uji walla ɓe mbaɗi laabi wonande Israël e ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum ko guilen social fof gasani won en jeeya gueɗe ɗe ɓe namdi e nder donc konguɗi nanadi hono kanko Anthony Blinken omo refta hen e ɗum noon kadi hay sindu o hesɗitini e jillu makko cakkittu gon toon to Israël hono support mo États-Unis jogani Israël o wi wonde ko Israël ene wayno ko États-Unis ko konko condition ngaji ɗi fawe oɗo guerre ko gueɗe tati ɓurɗe wonde mawɗe hen gueɗal ko d' abord ko
Israel en foti wattu jogade responsabilité wawde ƴewde hono civilian hoto mayde hoto pour ustude civilian no mbarirteni ɗum ene wayno ko ɗum noon Israel ɗoftaki ɗum e gueɗe ɗiɗi min guel o wi wonde ko Israel kadi ne foti wawde jogade responsabilité andude wonde ko guerre o en hay sinde waddata koye ko mbiyata terroriste eɓe foti jogade peeje no wawi dandirde civil en foof ɗo mbawi wonde ɗum noon kadi ko hunde nde o haali ɗum no fewi o wi wonde donc ɓe kaalino guila tan mbi ne kanko président Joe Biden no haalino wi wonde ko hoto Israel naɓe kutora mettere walla yidde wattade pour ha mbaɗa gueɗe ɗe ganduɗa kene lundo loi international gueɗel ɗiɗi ɓe guel ko haali hen o wi wonde ko surtout en ko kamɓe Israel e poti kadi ƴeewa dirtinde yimɓe walla déplace de yimɓe ɗum kono hunde fonde nattude ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo sa joni kamɓe Israel naɓe kadi eɓen continue mbiya wonde ko kan yimɓe wonnoɓe toon to banggue worgo to eɓe mbiya ɗumen kadi eɓe guetta ɗumen eɓe nawa ɗumen banggueji goɗɗi ɗum noon sifti ɗon tan ko kamɓe nde guerre o fuɗɗi nde mbino ko kala wonnoɓe Gaza banggue rewo yo paatu banggue worgo kono yiyama ko guerre o fuɗɗiti ko guila ñande aljuma eɓene berlo bomboji toon to banggue Gaza banggue worgo ɗum ɗo fof ko hunde nde oɗo saha joni welani kamɓe États-Unis ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi ne wayno ko kanko Benjamin Netanyahu surtout ko ɗum ɗon kadi holli wonde lurodiral makko e président Joe Biden par ce que e konguɗi ɗi o haalata o wi wonde ko kamɓe objectif kaji mabɓe ko gueɗe tati goho ko kala ɗum yimɓe ɓe ganduɗa nangganoɓe toon ko mbiyata otage yo goppe ɗiɗi ɓel guel ko kala ko woni Hamas il faut ɓe momta ɗum ha laaɓa kadi tata ɓen gadi kadi ko objectif aji kanko ko haali wi wonde ko kala ko woni Gaza walla ko woni Palestine fof no wurno kala ko woni hen menace taw ko contre leydi Israel naɓe il faut ko ɗum natta ɗum fof ko ene wayno ko wiide tan ɗiɗon objectif aji walla ɗeɗon gueɗe fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henna ɗumnade enen États-Unis noon famiri ko hunde nde ganduɗa wawata wonde ɗum kadi ko États-Unis kañum woni contre kamɓe koye mabɓe jaaha ɓe mbiya ɓe occupe Gaza foof ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa États-Unis wi wonde ko wona jaɓani ɗum ɗon ɗum ɗo kadi hollata tan ko lurodiral gonnogal ɗon ko ɓooyi hakkude kanko Benjamin Netanyahu e kanko ko Joe Biden ɗum noon siftini ɗon tan Benjamin Netanyahu ko supporteur ancien président Donald Trump haade mabɓe habde kadi ene wayno ko jiida e ɗum ɗon kanko président Joe Biden wonna gueɗe ɗe o haalno ko fati Palestine naɓe ene wayno welano kanko Benjamin Netanyahu ɗum waɗi donc lurodiral ngal ne continue an hay sinde ko États-Unis ene continue wallude ene wayno ko lurodiral ngal nene ɓeydo hawnaki taw ko pression international kono États-Unis nene continue wadde pression ngaji mabɓe kamɓe États-Unis cakkittortoɗen ko toon to Washington kadi e tugnadi kadi e article walla e lettre gomiɗo toon to Cour suprême mo États-Unis ɓe kaaliɓe mbi wonde ko gonnoɗo mennoɗo wonde kañum hooremi koye juge toon to Cour suprême kono jaaɗo retraite biyeteɗo Sandra Day O'Connor ene wayno sankima e jamme o sankori noon ko duuɓi 94 kanko noon ene wayno ko neɗɗo mo ganduɗa conservatrice wonno yimɓe conservatrice wonno kadi o wawi kadi kanko hoore makko wiyede wonde ko kanko woni debbo manɗa guidiɗo wonde ñawowo toon to Cour suprême e kadi ene wayno o nooma koye hitande 1990 taw nawnowo toon ko hono kanko président Ronald Reagan tugnade kadi konguɗi hono kanko président Joe Biden o haali wi wonde ko kanko Sandra Day O'Connor ene wayno ko hoodere Amérique ɗum noon ene wayno wi wonde ko haysinde mo dakkodirani kala miijoji makko ene wayno ko kanko hoore makko kanko président Joe Biden o heɓtini neɗɗagal makko kadi darde makko e wawde kadi defandude leydi ndi e wawde defandude kadi hunde fof yo won rew lawol ƴewde kadi kala ko moƴƴi e ko fati leydi Amérique won nder hitande 2017 ko nden o windi e lettere goto wi wonde ko fuɗɗima yiide ñaw mbiyetego dimension ɗum noon ko ñaw haqqille ɗum noon ko ene wayno ko tugguiɗen woni ko sabar konngol ñaw warimo hannde oɗo jamma hannde 2 décembre hitande 2023 kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon Israel ɗum woni hannde ñalawma ɗiɗo hono guerre no continue wadde toon hakkude kamɓe Israel naɓe e kamɓe kadi Palestine naɓe ɗum noon ko Hamas e tugnade habaruji gumiɗo toon to El Jazeera ene wayno ko ɓe mbi wonde ko Israel nene continue no bomba oɗo saha joni hono nokku gonɗo toon to Gaza banggue worgo ɗum noon siftide noon ko banggue worgo toon to Gaza ɓe mbiyatno yimɓe yo gummo banggue rewo leydi ndi toon to Gaza paya toon to banggue worgo kono ene wayno ko hannde kadi ɓe ñalli ko bombardude toon to banggue worgo to e tugnade kadi ko haala toon ene wayno ɓe jiiti kene won 26 cukalel ɗum noon ko ubbiɓe leydi sibabude bomboji ine maayi ɗum ɗo fof ko gueɗe oɗo saha joni tugnade kadi haralleɓe ko fate droit international toon to Al Jazeera ɓe mbi wonde ko Israel ene wayno ko ala fof hankkadi ko wawi dandude ɗum wiide wonde fotani kañum hoore mum condamnede taw ko violi loi international e ɗum noon ko sibabude gueɗe ɗe waɗata ɗe henna ɗum noon ene wayno Israel kañum hen supporteur uji mum jogui
jogimi caɗele oɗo saha joni saabu propaganda mo ɓe jogino e tugnade hande article ko haali pour communication wiide wonde ko wattude oɗo bone foof e Hamas ene wayno ɗum marchani noon ko sababude bonandeji ɗi mbayi ɓuriɗo toon e tugnade kadi habaruji cakkitti gandaɗi Al Jazeera ɓe jaltini kadi photoji e yimɓe hewɓe mayɓe kadi taw ko e sababude bomboji ɗi ɗum ne wayno ko kamɓe palestinaɓe ɗo joni ɓe mbi wonde ko ala photo ɓe mbawi yaade ɗo mbawi yaade fof ene wayno Israel nene berlo toon bomboji ɗum noon ko tugnade no ɓe kaali ɓe mbi tan koye ñalawma tugui tan hanki faade oɗo ñalawma hande kene ɓuura temedde ɗiɗi neɗɗo kadi maayi ɗum noon ko caggal nde bomboji puɗɗiti subaka aljuma ɗum ɗi bomboji noon fuɗɗiti ɗum noɓe piiri ni ko kamɓe Israel ɓe kaali no mbi wonde ko so tawi cessez-le-feu fof eno natti woode gasi hanki ko edde 7 heures subaka toon heure local ene wayno kamɓe ko fudditoɓe haare mabɓe e kadi hay ɗum ɗon ni haade mum haaldi ene wayno ko kanko ministre toppitiɗo ko fate défense o yillinoma soldate makko wi wonde ko wiyete cessez-le-feu en ko jogorani juutde koko dartoto ɗum noon yooɓe par e kadi soɓe paari ko kala doole ɗeɓe joguino ɗeɓe kutorno ko haade cessez-le-feu arde koɓe hutortoɓe ɗum ɗum waɗi donc ene wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe palestinaɓe ɓene ko gullito wonde ko hay wuuro wonnogo wiyeten ko Yumis ɗum koye nder résidence gonɗo toon to Gaza Sud ene wayno ko Israel bombi toon hannde ɗum fof ko gueɗe e oɗo saha joni Al Jazeera ne reporte ɗum siftini ɗon tan ko Al Jazeera ko kañum tan woni galle jeyndiyankoɓe international dañɓe wonde toon to Gaza ene woni Israel jaɓani kala ko woni presse international naata toon ha hande habaruji men gummiɗo toon e tugnade kadi ha hande Al Jazeera e tugnade ha hande Al Jazeera hono kamɓe Israel ɓe mbawi yamirde yimɓe mabɓe wonnoɓe toon to Qatar ne wayno ko délégation mabɓe wonnoɓe toon ene kalde ko fate cessez-le-feu yo gummo toon gar ɗum noon ko tugnande ɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko premier ministre Benjamin Netanyahu e kanko kadi David Berna kanko woni mawɗo Mossad eɓe jamiri yimɓe wonnoɓe toon to Doha yo gartu Israel ko yacci saabu hankkadi ene wayno ko impasse koɓe mbi ko nanodiral wawa dañede hakkude mabɓe kamɓe Hamas e kamɓe Israel pour yoɓe dartin guerre ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi habaruji gummiɗi toon hono kamɓe Qatar eɓe continue hande ƴewde wawde holno nanodiral walla kadi holno ko wiyete cessez-le-feu no wawi dañirede kamɓe Israel noon hande ɓe goni koye felde e surtout ene konngol makko kanko ministre défense mo Israel o wi wonde ko Hamas kañum violi contrat o waɗi feere ha guerre o fuɗɗiti ɗum noon wi wonde ko Hamas nene continue ne fella e mabɓe ɗum noon so Hamas ne continue fella e mabɓe ne werlo e mabɓe obiji kamɓe alay saago ɓe kapto ko ɗum noon ko ɗum woni ko woni toon oɗo saha joni tugnade kadi hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko Palestine naɓe mayɓe jettima oɗo saha joni 15,100 e yimɓe jeeɗiɗo ɗum noon ko guila guerre o fuɗɗi ñande 7 octobre Israel kañum hoore mum ene wayno ko mayɓe muɗum wi ko 1,100 joni ɗum kadi ko habaruji gummiriɗi toon to Gaza habaruji gummiriɗi toon e tugnade kadi surtout yen jokkodira Al Jazeera e neɗɗo goto biyete docteur Mad Gilbert kañum hoore mum ko ligguiɗo toon to Gaza e kadi o wi wonde ko oɗo saha e tumamume makko e famume makko objectif mo Israel jogui ko wiide tan kala ko leydi Palestinaɓe yimɓe Palestinaɓe yo élimine toon tan to Palestine ha laaɓa ɗum kadi ko noon o wi donc noɓe mbardirta ɓeɗo ni ene ɓe gañirta ɗum ɗon gañirta yimɓeɓe ni par bomboji ɓe nelta ɗon ɗum ɗon ene wayno kadi ko jiita e ɗum ɗon hadde ɓe kadi yarde hadde ɓe ñamde e hadde ɓe dañde gueɗe ɗe mbaɗi ni hen e kadi surtout ene fortude e mayde e ngol ɗo janggo ɗum ɗon ene wayno ko organisation mondial de la santé ene kañum hoore mum haali ɗum ɗon wi wonde ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa jogoɗe addude ko ñawuji jogoɗe addude kadi heege e ɗum e sababu no bomboji o wi ɗum ɗo fof donc e famume makko ko kamɓe Israel objectif mabɓe gadan ko elminde tan peuple palestinien fof no worno habaruji men international hande toon to Mali e tugnade kadi e ko radio France international haali hono kamɓe ɗeɗo leyɗele Mali Burkina Faso ene wonde kamɓe Niger ɓe mbawino rendude toon to Mali ñande aljuma 1er décembre ɗum noon ko ministre uji mabɓe affaires étrangére ndendino toon e kamɓe ɗeɗo leyɗele kadi ɓe jaaɓi wadde ko wiyeteno fedde taw ko fedde fédération taw ko régional ɗum noon ko ne rendi leyɗele mabɓe tati e nder koɓe kaali noon surtout ko côté diplomatique o kamɓe kadi continde wawde jokkodirde hen e kadi côté ko fate en gueɗe keddiɗe en surtout ko wayno économie ko wayno défense kadi kamɓe koye mabɓe tawi ɓe jokkodiri e kadi en mbawi goto mabɓe foof ɓe mbawi rendude haareji neɓe goni e dow mum nde ɗum noon ko kamɓe foof ɓe garino toon kamɓe ministre uji affaires étrangére mo Burkina Faso e mo Niger kamɓe foof ɓe kawrini toon to Mali ɓe kawri kadi e ministre affaires étrangére mo toon mo Mali kadi ɓe mbawi fottune biyeteɗo Assimi ɓe mbawi kadi fottude kamɓe foof kadi Assimi Goïta gardiɗo leydi Mali
haande toon to Mali tungnaade kadi habaruuji gomiri toon hono radio gonnongo wonnongo toon taw ko ministre ma jeeyno ɗum noon ko radio mbiyata Nations Unies wonno ɗum ministre ma noon ko mission de Nations Unies gonno toon no Mali ene wayno biyaɗo yo yalto leydi Mali ko adi 31 décembre ene wayno radio ngo hanki kañum huuro ɗum natti diffusde antenne aji muɗum wayno ñifi hankadi haalaɓe ɗum noon ɓe mbino wonde ko radio ngo wallanno surtout henne ko wadde coordination hakkude kamɓe Nations Unies et surtout henne ko kewata toon kadi to Mali ko fate harande ko fate kadi habaruji basuɗe e kewtite kisal kamɓe oɗo mission donc ene wayno émission ngaji mum gasi hanki ko jiiɗa ɗum ha hande toon to Burkina Faso donc e tugnade habaruji gumiɗi toon to ko radio France international haala ɓe mbi wonde ko ɓe déclaré ɗum hande ko communiqué mum jaltinande ɓe mbi wonde ko à partir de 29 novembre ene wayno ko kamɓe ɗeɗo leyɗele ɓe pelti ɓe jalti kala ko wiyeteno G5 noon ko fedde créé noon taw rendino ɗum ko Mali, Burkina Faso, Niger e Mauritanie e Tchad tibabonde donc haareji gonɗi o diwan mabɓe o e surtout kadi wasde dañde nanodiral hakkude kamɓe ɗeɗo leyɗele keddiɗe ene wayno ko Niger e Burkina Faso mbi wonde jalti e oɗo organisation créenoɗo guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e nayyi pour habde ko wiyete jihadisme toon to Sahel so e tugnade kadi habaruji gummiriɗo toon hono goto e yimɓe wonnoɓe toon taw ko défendanoɗo ko wiyete droit de l'homme gonnoɗo toon ene wayno ko wiyama o kidnappama hanki noon kanko nanga toon ko taw mo yeehi to police o yiddi renouveler passeport makko après mi nanguimo kanko noon wiyete ko docteur Daouda Diallo e kadi ene wayno ko aljuma hanki o nanga oɗo saaha ɓe ganda holto waɗa e kono noon kanko ko neɗɗo mo ganduɗa jillotonoɗo kadi surtout henne ko postonoɗo yo yantu e haare wonde toon pour contre djihadisme eyyi ɗum noon ene wayno ko kanko kadi ko gandiraɗo défendude droit de l'homme toon to Burkina Faso kono ene wayno oɗo saaha joni o naggama to Somalie e tugnade kadi habaruji gumiri toon Nations Unies ene wayno wotino hanki pour wonde ko embargo baɗanoɗo e Somalie ala poɗɗo yeyde mum kaɓirɗe ene wayno embargo yo itte ɗum waɗi donc kamɓe Somalie e laamu mabɓe mbawi wonde jaɓɓade ɗum ɗo ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko nouvelle moƴƴo wonandeɓe ɗum noon embargo waɗano ko guila hitande 1992 taw ko nden kamɓe Somalie ɓe mbiya wonde ko ɓe goni koye guerre civile e ɗum ɗon kadi hadde kala ko wiyete ene yeeyoɓe pirlaji annelde ɗum toon to Mogadiscio donc ene wayno kamɓe laamu Somalie ɓe beltima oɗo décision mo Nations Unies ƴefti conseil de sécurité Nations Unies ƴefti ɗum hanki 1er décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas national e tugnade kadi ko fama toon to Turquie hono kanko gardiɗo leydi Turquie hono Recep Tayyip Erdogan laamu makko salima heɗade ni oɗo sa joni hono ɗaɓɓale ɗe ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe mbaɗata e mumen pour wonde yo kala ko jokkodiral ngal joguino hakkude muɗum e Hamas yoddat ɗum noon no ɓe mbiri ni surtout tugnade kadi konngol gumingol kanko biyeteɗo Brian Nelson ko kanko woni adjoint ministre toppitiɗo ko fati e trésor e ko kanko woni kadi toppitiɗo kala ko fati haare patude ko wiyete ene terrorisme o haali wi wonde ko États-Unis ne jogui fayre mawde wonande surtout ene relation ngaji walla jokkodiral hakkude kamɓe Ankara e Hamas eyyi ɗum noon ene wayno kañum hoore mum wi wonde ko jokkodiral hakkude muɗum e Hamas ala ko niɓɓiɗi hen kañum ne reconnaissé Hamas comme ko parti politique e kadi ko parti gagniɗo élection ngaji toon to Palestine e kadi ko parti mo ganduɗa henna ko groupe mo ganduɗa défendo yimɓe muɗum e kadi yiɗɓe heftude leydi mumen eyyi ɗum noon ene wayno ko tugnade hande article mo radio France international windi guila nde janngu 7 octobre ono kamɓe Turquie ɓe mbawi ni felde wonde ko yimɓe waɗaɓe toon civil ɓe kono ɓe jaɓani haalde haala Hamas siftinde on tan ko kamɓe Turquie e kamɓe Iran ouvertement ko kamɓe tan goni supportuɓe Hamas e ndeɗo haare nde woni oɗo saha joni kadi ɗum ɗo waɗi luurodira hakkude mabɓe kamɓe Turquie e kamɓe Israël ha goto mabɓe foof noddirti ambassadeur muɗum ene wayno ɗo joni kamɓe États-Unis ɓe gonno koye pusde Turquie pour wiide wonde kañum hoore mum yo dénonce Hamas e kadi yo nattu jokkodirde Hamas siftinde on tan wonande ɓe ganda Turquie ko leydi ndi ganduɗa États-Unis ne sohli ɗum no fewi surtout hewdi nan toon base uji mabɓe baɗe koyno laaɗi base uji mabɓe militaire uji e base uji mabɓe surtout henna ko fate hen gueɗe intelligence kamɓe Turquie e États-Unis ko États-Unis kamɓe koɓe cohli États-Unis e siftinde kadi wonande ɓe ganda Turquie kadi ko leydi pewnoji armement ji e pewnoji surtout henna ko wiyete ɗiɗo henna drone aji neldeteɗi ɗum noon ene wayno ko kullol mongol wonande ɓe kamɓe Israël so tawi Turquie ne continue jokkodirde e Hamas e surtout continue hayɓe mbiri ouvertement ene walla ɗum e kala ko fiyete henna soutien financier bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sal ɗi kabaruji min jogonnon hannde oɗo ñalawma a 7 ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e tati en mbaale jaam